acca nan ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yawa habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon en kala saaha on paami ɗum tigui émission mon mawɗo émission Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide e yette jabɓe hoto yewde mi haali ɗum mi haalte émission foof koye fijirde e jaleɗe kono haade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni noɓe goniri min calmini Touba Tiwawon Ndiassane Madina Gounass Madina Baye kono min calmini kala to kilifa diine wawi wonde e Fouta ha Ɓundu min calmini min juurima kono min calmini kala dawoɗo e galle he Piindi TV guila dow tan ha less min calmini foof kono kadi min calmini kala jeeɓowo émission oɗo aɗa waɗa kadi commentaire kono kadi aɗa waɗa partage min calmini wonɓe Bénin wonɓe Côte d'Ivoire wonɓe France wonɓe États-Unis wonɓe Mauritanie sehilaɓe men ɓe wonɓe Nouakchott Nouadhibou onon fof on calminama on beltanama kono haade nden mi totta ceernam ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo onon paamu noon ɗeɓalde mabɓogo ni heewi kono ko noon tan ceerno men ceerno Mody Aidara eyyi Khalid hande ko ɗemgal ma ngal ni gata eyyi ɗemgal ngal no gata way haade koto kom salmin eyyi haade mi salminde anni kadi Khalid a ñantima eyyi ay a siftoniri kam mi wona hasid ceerno neɗɗo so ayi neɗɗo Khalid neɗɗo so ñantima wimo a ñantima caggal sa ɓornimo ko seeki ma wiye Khalid ko ɓorna ko fewani ceerno hay ɗum koye haasidagal jeeya comme neɗɗo ɓorno ko yooɗi haalani koye haasidagal jeeya Khalid walla Khalid ɓorno ñanto ɓerde ma neno feɗɗa ɗum koye haasidagal walla yooɗo mbiyama yooɗi kono ayi ko way Khalid ɓuuri kam weldema andu temps ganduɗa couleur aɗa andi noir ceernom noir no yodde boɗeje way mi yani kay ɓawla mbayani huley manɗa hawa to ɓorna ko ɓawle darɗa ay machallah jasner ma waɗe temps rewi ɗo noon Seydou ceerno ko sehil men Seydou Dofou Baye Couture machallah kanko ñootata ɗiɗo Seydou Dofou Baye Couture o ñootanima waɗa andi ma Arifal yawtini ɗo numéro makko machallah jeeɓi Seydou Dofou Baye Couture merci o ñootani ko sukaɓe mbiyata ko kase ko ɗum mbaɗɗa en calmini ceerno men Sérif Matar Ba sponsor men en calmini Beydi Ndongo way ceerno Beydi Kalidou ɓernam noon welani ala ceerno min ceerno en calmini ceerno Beydi vraiment ala jiyo arti ñande en jeehi toon neɗɗo moƴƴo kadi bawto yewtude kono kadi bawɗo sodde guertoɗe ceerno bawɗo sodde guertoɗe joom jinneji Kalidou hewɓe ne jooɗe télé no mbiye koɓe joom jinneji penat tan wona kala ko wona gonga ñanden a yii jinne ñande hen jiimi jinne sehilma Abou Ndiaye wiide ɓalɗa woppimo Abou Ndiaye PDG Dakar eyyi min ɓeyri jokkodir aɗa andi kanko wona neɗɗo jooɗiɗo miiɗa hebbinde makko téléphone aji o yi ƴeewa ñalawma mu welma gara kirtoɗa toon o yomo yewni yewtere ma mamo wat feere mi yaha toon yo jagganam ñalawma eyyi jibi abolo wi ko jaho ala jibi yahan jibi ko waɗa toon min almuɓe yoɓe gum som ummima tan ɓe gummo goppe som ummima tan gummo ɗon wona lawol nan ɗon en calminima kanko Elage Abou Ndiaye ceerno wuro ngo dilli Kalidou ɗum tawi mbimama mi weltaki Kalidou Macky Sall ganduɗo Macky Sall fof ganduɗo ceerno mot fof andir kam ko Macky Sall vraiment min kam guila nanmi hunde nde kam mi wi ceerno Mody mi sikkani soma yaade ɗum mi weltaki Kalidou aɗa andi ko jimowo wino ko mbaɗɗa fof no welimi ha heddi o ala on woto haali ɗo jimmi makko de ceerno eyyi on boy kam ken goppuɗo en tout tranquillement e ha heddi o kam welanimi Kalidou aɗan ko tawi welanimi Kalidou Macky Sall holɗum wawi wattude e Sénégal ko waɗani vraiment te o yonnino ha paari yimɓe cikkinoma président Macky Sall wat 3e mandat o ari o yaltiri to ganduɗa yimɓe cikkano o wi mi waɗani aduna foof président ji foof belti fulɓe foof kadi belti bal tati koye bedda jottoɓe mbaɗa waɗa bataille ko sukaɓe mbiyata ko bataille haasideɓe kersi mbi haasideɓe on kersi wiyannoɓe Macky ma wat 3e mandat cukke konuɗe moon Macky fewnimon leydi moon ko jahowo a faami laamu yo Mauritanie walla Mali ha hande Macky ar yaltiri kam ɗo ñande campagne foti fuɗɗade te kadi ceerno kalden gonga aɗa andi haala ni ɗi foti wadde daliru enen foof ko gongo Macky Sall woni ɓerde men en cuuɗani te sehilma Ousmane Sonko nde waɗata ɗo ko ganduɗa wona la ɗon daariɗa kalɗa kalmi Boy Sonko vraiment min wiyanno sukaɓe hot jalte Boy Sonko yo yaltin koreji makko kala ko Boy Sonko haali ko wona lawol mi yaltat ɗo mi waɗa déclaré way ɗum kadi welani neɗɗo sa wonde makko kaaliɗo hoto ƴeew an arrangement ma hoto ƴeew intérêt personnel ƴeew intérêt Sénégal min de sinno Macky no heɗotonogam leydi nde o podde te kadi o yaha o waɗa organise élection le 25 février mo Allah yeeɗi foof ƴetta mo Allah hoddiri fof ƴetta te so Allah lamɗo jaaɓi yakar bonata e sehilamo boyamo boy almudam min mbaɗa andi on wawi ɗum ƴettude omo jogui capacité wawi Macky fina tan wiya campagne waɗani te kadi ko musikam hen manam dalilu o
tiiɗani quoi ay nationalité hay winode comme mbaɗo ngentel mi yowi ɗum sa ɓurno ɓuri hay yangue ɓuuri kalid kam joguiɗo réception ɓuuri tidde o ko nationalité ɗiɗi jogui kanko nationalité ɗiɗi o jogui yo yaltu hen tan point jaltinaɗo mo fotano yaltinade yonnanne juge uji biyaɗi koɓe waɗaɓe corrompe yoɓe jaltina tan haaɓe laɓɓine élection waɗa kala min jurmami ko sehlamo min kulmi kanko woni sacrifice o Amadou Ba mbaɗo yurmimo kaaliɗo cikkuɗa kadi ko APR naɓe cuuɓi Amadou Ba ko kamɓe ene weliɓe dal à 100% ay affaire o dal ceerno ene jiiɓide ay kaaliɗo Amadou Ba kanko golli ko tahi suuɓa hande affaire njuuj jaaji nantari e laamu ngu a nanta hen Amadou Ba a nanta waɗama épinglé ɗo awa nanta waɗama épinglé to kalden kedi gonga ko neɗɗo deeƴo deeƴere makko kay tahi mbaɗo wiya yo wat tente so deeƴano wiyatama yo wat tente ko neɗɗo deeƴo manam on waɗi mérité place o a faami ɓe ponno wadde campagne tan hande Macky Sall ƴewru ɗum Balla Gaye kalid Balla Gaye ko wawi wattude e lamba ko waɗani kala ko Balla Gaye waɗi e lamba waɗino hande Macky kala ko yiiɗi wadde e Sénégal sana yalta e raison uji nder te c'est la première fois Macky ƴetta décision walla ni jeeya e première fois Macky ƴetta décision te hay wonduɓe e makko jaaɗani hen hande ala e Sénégal hay ɓe ganduɗa ko Macky ɓe gondi e ɓerde mabɓe soɓe sa weeyi seeɗa walla e nder hakkille ma aɗa ko président Macky waɗi ko ni rewani lawol dal kalani gonga tan première APR commune première fans Macky Sall commune ala ko jarnani kam anani way kaali ɗum ɗo fawaka hay nokku yowpo élection waɗa ko waɗi ko de minde ko waɗi ko ɓe toñannoɓe ɓe foof ɓe mbiyanno kam mbino président ma wat 3e mandat ɗum firti ko 3e mandat par ce que wa PDS kamɓe ɓe mbino yo ɓeyde lebbi jeegom ɓe APR naɓe mbi lebbi jeegom hawɗata koye ndungu wadde yo waɗe hitande ɗum no kay firti o waɗi 3e mandat yo woppu hay wanno comme Abdoulatif Coulibaly wini ta hay o wanno 3e mandat ni ɓurno ɗum ɗo kalit ndo ɗum ɗo no waɗi terre à terre non waɗi terre à terre ayani won sehila men wonɓe Mauritanie soɓe noddi kam ɓe mbiya onon kam min nani élection ko dirtina ko kewi toon hay sa yiiɗi mi waɗa expliqué hal haali o sa haali o mbiyatma ɗum de kam daraki min de mi wawa min kam wawa wadde expliqué min kam kala kalɗo mi wiyata affaire nationalité de par ce que ɓe mbiyata haala so ñawi tan yo nande ceellu on fonno woppude élection waɗa so ko hulat ko watta ndam mboɗo hooli almudamo mboɗo hooli almudamo juuɗe makko no laaɓi ceer ala to waɗa épingle ala yo woppu élection waɗa kadi manam leyɗele goɗɗi ɗi woni France en États-Unis hande manam Sénégal dal image makko dal woppanam France 24 kali ɓuuri huɓɓude won kam ko France 24 kalliɗa meeɗi yiide France 24 yaltini Dakar a meeɗi yiide France 24 yaltini Maggal Touba a meeɗi yiide France 24 yaltini gammu Alhaji Malick walla Layen walla Kaolack France 24 no heppita manifestation waɗa ha waɗa men journal in ala in enen goni ala in ceerno haali koko de kali neɗɗo sa wonde hasideji ma woppatɓe haqqille ɓe jiiɗa men wallahi haali goo kala nde jiiɗa France 24 holliri Sénégal tawa ko huɓɓat kala manam ɓe ƴewata ko moƴƴi e Afrique ɓe kollirta ko moƴƴi e Afrique te pourtant Afrique ko heewi ko moƴƴi nanɗo ko tawi hollirtaki bonande tan ɓe kollirat wallahi haali gogo ceerno bonandeji Afrique tan hande nini sa naati YouTube a waɗi France 24 a waɗi Sénégal ɓe image mabɓe miniature mabɓe koko huɓɓate France 24 so waɗani miniature ko huɓɓate yeeha hedde Kenya Bénin ƴetta sukaɓe heyɗuɓe documentaire uji mabɓe kamɓe manam ko hoynata Afrique tan ɓe mbaɗa exposé te pourtant hande wonko wone Afrique ko heewi ala e leydi mabɓe ɗi won culture aji gonɗe e men ala e mabɓe ko tawi ɓe kollirta ɗum ko ɓuuri yodde Madina Gounass Dakar ko tawi ɓe kollirta ɗum appel layeno neɗɗo ara wiya gueji dira o hooɗa ɗum ko ɓuuri ɗum ko ɓuuri ɗum yodde ndendina worɓe balɗe sappo e ladde eɓe defano koye mabɓe ɗum ko ɓuuri ɗum yodde ko tawi ɓe kollirta ɗum guerre tan France 24 hollirat ɓe kollirta ɗum million ngaji kewde sababude neɗɗo goto ɗum noon kaaliɗo état ji men ɗi ko tawi kamɓe ɓe miijota ko ɗum ɗo foof yoɓe miijoto ɗum ɓe ganda ɓe koddi koye hasideji ɓe kaala e mbasa haalde ɓe jiiɗa men ɓe jiiɗa Afrique
élection dal ni wawno wadde no wawno wadde parce que Mali ɓurno dillude te haɗani ɓe mbaɗi élection noon fof gonga tan weeli Allah noon gureji kewnen ɗo ɓuuri dillude waɗi élection ji gonga tan weeli mabɓe Gambie gila sehilam yaa jambe wino yata nen ɓurno muus ɓe élection waɗi c'était président Macky Sall kañum dari ha élection waɗi ha élection waɗi no darari Gambie ha élection waɗi yo dararo Sénégal no élection waɗi kewno Gambie ko ni kewani Sénégal ɗo institution no wiyete institution ji ɗi nane marsa yimɓe nan ndawa yimɓe nan hande ko jaltuɗen ko yimɓe fof nan jah haajuji ma haydara kewani leydi ndi leydi ndi élection ne wanoɗo wadde e dow jaam kono noon ha joni wuuri kono rufade te ko ɓuuri kam muuse kalid kala ko fewnuno sukaɓe nen bonna ɗum ƴew berte men ono e yodde sa soynima no doga hay bruit ala mi wiyani cuurki électrique ha min jeermi cuurki tan koye auto Abou Diobo way aɗa andi o berte nandane auto Abou Diobo machallah joni sukaɓe nen dup moma rowi salwi ya addana Abou Diobo wutte non noona en tout cas en calmini no fewi ya kala ƴeewo émission ko ni tan par ce que neɗɗo kadi saɗa haala haaldu Allah tan e nelaɗo mum kono enen foof ko président ko ɓuuri hewde président Macky Sall gonan ɗen eɗen nangganima kono oɗo décision mo ƴetti kam kaalen ɗum muusa laawol gotol rewani laawol wadde mawɓe ɓe fotɓe haalde ɓe yoɓe ngar ɓe kaala ha joni ko pulaar wiyata ko wuuri ko no rufaade le 3 avril o foti gaynude so gayni yo tottir élection ji mbaɗe o yaha e dow jaam ɗum ɓuri par ce que sinon ko addata ko ceerno heewat o yonni ha paari hoto sofnu vraiment o yonni ha paari hoto sofnu aɗani kaali ko ɓuuri bonde aduna noon ndefa maaro ma ha weela yimɓe mbiya maaro ko safi nokka leydi ngulla hen vraiment te kadi ceerno est ce que wona ɓaadi ɓe kadi tan waɓe no wajiɓe no ɓe ka mi yiiɗa haalde inde ma ɓen tan ɓaɗoto mbiyamo aɗa pourtant aɗa wawi wadde ni won jaggu booluji kaaliɗo ay neɗɗo sa yiiɗi ɗum tigui rigui gonga kalanta ɗum comme no mbattani neɗɗo sa yiiɗi ɗum haalan ɗum gonga kanko ko cukalel ɗum wawi yaade o arta on wawi yaade o laamoyo o murtani aɗa woppa murtani ceerno ɗum ɗo makko murtani gaso yaaha Mali ɗum ɗo makko gaso arta Sénégal ɗum fof omo wawi ɗum omo jogui on capacité ko cukalel omo heddora ko heewi wona Ablaye Wade guilno ƴetta taw koyngal gotal ngal nen laakata gongal ngal nene aduna mboɗa andi hande sen nanguiɗo makki gasata aɗa gara a yaadani hen ala mi yaadani hen min kam yo élection wat te won sehilaa heewɓe ceerno wonɓe caggal leydi ɓe mbi eɓe kirsi toon quoi no hertini kaali no hertini mimami min guila makki wi waɗani 3e mandat victoire dañi ɓernam ɓuuɓ kala joni noon no wiya président mono ma waɗ 3e mandat président mono ko affaire royaume adda ɗo o hertiniɓe hande pina o finiri kam ɗo ɗum kay ko gacce haalaka aɗa darade ko tawi élection ni dirtine haalaka darade oɗo Karim Wade ko dañi double nationalité yo itte goɗɗo adde Karim Wade tan woni Sénégal dañde double nationalité o waɗa hen kadi yo itte tan yo itte candidat ji gonta 19 ɓe jokkita ɓe jokka golle kala jogui double nationalité nda président kam fota dañde président président dañta président kamɓe ɓe jogui président leydi wondi yoɓe itte point non noona en calmini kala goɗɗo France ƴeewo makki dal ko saaba ceerno joni jalten haala politique o ceerno won suko debbo goo neldunomi namdal makko o wi koɓe mbiyata ko sehil joom galle ma ko sehil ma o wi kanko sehil joom galle makko ko sehil makko tigui rigui hay ko wawi yewtidde e on o wawa ɗum yewtidde allahu akbar o wi hay ko wawi yewtidde e on o wawa ɗum yewtidde e joom galle makko comme ko yimɓe mbiyata cehilagal gorko e debbo ala o wi kanko omo tengtini cehilagal gorko e debbo ni woodi par ce que kanko sehil gorko makko ko sehil makko ha yimɓe foof gandidiɓe Khalid ele dal wonko yinma jabade ɗon da Khalid o yiiɗi kam dillinde ayo tawmi wonno gorko makko o kam Mamadou mo sursi Mamadou mo sursi nda Khalidou min wawa famde min mi daña debbam wawa welta min mbawa jooɗade o welto koye sehilam o weltoto ya trop loose il y a quelque chose Khalidou debbo sehil gorko ma ko sehil ma wawi yo wotto haaɗi mana ɗum ko inde tan Khalidou debbo desaɗo goto woni gorko woni sehil ma woni joom galle ma te ay Khalidou te yimɓe ɓe nendinat annodirde e sehilagal Khalidou hande eɗen mbawi annodirde mi anda Khalidou anda kam mban nodda Khalidou no nodda kam te wona sehilam sehil weeɓani ɗum min toon kaldanmi Khalidou sehil debbo e gorko ala andal ka cali ɗum kam cali ɗum ha lelimi leydi ko wiyete sehil gorko ma on mbawa yettodade woni hen da wona lawol Khalidou sehil gorko ma yo haat place sehil gorko
sawa bien hojjom galle ma o dawi ngumada kota kono gorko sehil gorko no wawi wiide ko seeram seeri non manam non anana ceerno woto compliqué ko waɗani compliqué hande sehil ma debbo mum on wawi ɗum wiide sehiram walla joom o ko joom suuɗam oɗon liggodira oɗon toñodira la ilaha illallah kaliɗo liggodirde e debbo wayni ƴetta ripas tan totta jawdi fruit waɗa ɗum ñama ɗum kaliɗo ɗum min kaliɗo ay debbo e gorko debbo desaɗo gorko ma yo yone sehil ma kono sa wela wot saaha jaaha galle a tawani toon sehil ma debbo fawnma ata taw sehilo dawi onon ɗi no mbawɗon wowodira oɗon tappodira joɗɗa o defanma ata ceerno ata non ceerno an manam an kaliɗo ɗum hot jaab ɗum gorko dariɗo mom jaɓata ɗum gorko mo jiiɗa jaaɓi ɗum fo daraki seyɗani no heewi doole kaliɗo hakkude debbo e gorko seyɗani koko fiili hen ko ha heewi kono ceerno debbo sehil ma no a ƴewata ɗum yitere noon ceerno won yimɓeɓe ganduɗa kaliɗo hay jawdi hay a humat mbaalu debbo e mbiya ngu mbalde no dari saka neɗɗo won yimɓeɓe ganduɗa ɓalli yimɓeɓe jogini tan ɓe jaaha way haqqilleji baali ɓe jogui ɓe nefani ɓe gañani haydara anani gila aduna moƴƴuno sehil debbo ma kam sehil gorko ma on kam ala ko ƴewirta ɗum hande an aɗa wawi kalido debbo ma no wawi rewde sehil ma no tappiso ɗum ha yidde naata e hakkude ma kono ƴesticeno wona sehil o waɗi ɗum manam daña probléme e joom suudu ma hunde foof ma nodda sehil ma kalna ɗum ayide aissata hanki naggam haalde sehil ma naggam hunde foof sehil gorko yahata waaju yo debbo est ce que wona wonko ganduɗa hoore ko secret entre resodirɓe ayi kalido dewgal koko yaaji hande min mbaɗa wawi jaggude kalido ko sehilam sam dañi ko muusi kam e nder dewgalam kalido jahanmi mi haalna ɗum mi waɗa ma kalido dewel ngel ɗe balɗe tan kalido yaha waajo yo ha toon ko addi tappodirde eyyi kono est ce que kadi wona comme no mbiɗa sehil o no wawi wasde wonde neɗɗo tigui rigui joni noon yaha ha ko karantama ko kanko omo waɗa hen profité e faiblesse debbo o maintenant sa faami ko jinmi ha kalido min sa sama andi ka ɓoccode debbo ma ɗum welani ɗum mi arat wima kalido e ka ɓoccode change comportement ma won neɗɗo naggam sangam kërëb mi wiya debbo he muñon oɗo naggam sangam manam debbo sehil ma hoto haala heew hakkude moon sam mbimami saka joɗaɗo oɗon jewtodira oɗon tappodira kalido rondaki mana bo anani walla gorko ala ɗo jaaha toon yaroyde ataya gorko ala toon jaaha ɗo jaroye ataya hande jiiya debbo goto wiya yi kaari ko sehilam naggam sangam jamma e ñalom onon gonna naggam sangam ko wawdo e less lekki kalido koko yiiɗi ngabbude walla koko ngabbi ha telli te so occasion waɗi tan waɗa exploité ko bombe atomique mima onon fof kon jooɗi ɓe gaz goto fof jogui almet tôt ou tard no wawi huɓɓude nda debbo e gorko Allah tagiriɓe noon Allah tagiriɓe noon so ɓooyi yidde natat par ce que ko mbiyata ko debbo yiɗata wowat debbo wowat ay debbo san noddomo ñande fof an wona sehil makko so ɓooyi tan yidde natat amour natat min ɗum gañanmi hen kalido ɗum tan aɗa wiya an Madina Gounass Daka dina mabɓe no welma la ilaha illallah no welimi kalido debbo jotto koye rewɓe jotta koye worɓe anani a yiyata ɗum on deggodirta ni kalido ko ɗum diine l'islam yamiri sa yiyata tan hakkille ma wonta hen haali gom ɗo eɗon guddi e suudu walla oɗon jooɗi oɗon jara ataye minute fof aɗan debbo kalido wiɗa minute fof yoɓe jaafome konngol ngol seyɗani no heewe mabɓe won rewɓe ɓe ganduɗa so sa wayno poɗɗa waade voilà démarche mabɓe tan no dillina mawɗo saka cukalel saka mbo ala hakkille ayi yoɓe ndeeno debbo e gorko ndenodire sehil joom galle ma haade sehilagal ganda heure mo garta galle surtout ceerno ɓe jaafo aɗa fuutaji won guure ɗe ganduɗa ne heewi weyde so gorko fini fayi guese a faami hammadi no wawi rewde ɗon tan rewde pucci ƴanga ɗon jiya baɗon kaalid an hojjam galle ma omon guese arta talnanakam ata ayi aɗan kaalid debbo janono ko mbiyata debbo janono yo talnane ata hay so tawi ko sehil ma noon hoto jarani kaalid debbo so haasi ha resama wat écaré makko hay téléphone aji woppu la takara buusina mbiyeɗa la takara buusina hoto même hoto ɓaɗo hoto ɓaɗo noon diine l'islam wima reeno e noddonirde téléphone aji ko ñata noddonire debbo janono kaalid téléphone ille kaga kono kadi rewɓe jananɓe ɓe kadi ceerno yoɓe goppu worɓe jananɓe ɓe kaalid armi haalama ay min debbo so waɗi kam vocal est ce que aɗa mi weñoto
sur debbo desar sur debbo desar ɗum tawi min ko boy tan pukkat boy tan manam waɗani logique kaaliɗo min mi wawa jabde jodde ɗen enen ɗiɗo min wona joom galle ma jogoɗa téléphone maɗa waɗa vocal woɓɓe ko tahi yewtere jiɗɗa jewtiɗen eyyi kono kadi est ce que gorko o kadi no rokki debbo o nden yewtere holɗum ceerno won worɓe ɓe ganduɗa ceerno koɓe baroɗe tan e galle mabɓe ɓe jewtidirta e rewɓe mabɓe ɓe jalata ɓe pijata eyyi ɗum kam aɗa tumini tan ɗum kam ko wiyete ko sa haali ɗum tan kaloya ɗum ɗo eyyi ɗum kam no heewi kaaliɗo eɓe tumini tan an sa haalde debbo ma tan ko jamma jaam so gasi ƴettade furade ɗum kam wona amour ɗum kam wona yidde ayi debbo a waɗa feere wowma kaali joom suudu ma wat feere wowma ɗum mbatta promenade a jippotako ha gaddana ɗum tew andal te kaali aɗon ko ɓuuri bonde e dewgal yiya ha joom suudu ma hulma so hulima hay so dañi hunde ko metti ɗum wawama haalande tawno mof ɗum debbo gorko wat feere joom galle joom suudu ma suusma no haalde ma no yewtide ma aɗa rokkamo temps e temps ma o surtout ceerno sono haali gonga de temps dokka debbo ma temps e hoore ma dokkamo temps e temps ma o wona noon tout le temps jottoɗa galle nangam kam way ñande pelliɗa joɗade galle a dawani waɗ ɗum consommé an e joom suudu ma aɗa waɗa daari aɗa sifta aɗa siftata gération moon te kaaliɗo won gération ji ganduɗa no belno a terama a riwama suka debbo fiyama sababude ma ɗum fof siftormo min ceerno dewgal hakkude gorko e debbo yawodirɓe ni welimi mi haalninomo ɗum ɗo on jour waɓe no dendiraɓe quoi koko yooɗi eyyi ɗum eɓe toñidira tan ɗum kaaliɗo koko yooɗi sa jibini hen jibina ko waɗi barke kiiri kaaliɗo eyyi won dendiraɓe tan eyyi pijodiron waɗa soulagé oɗo saaha cippiron e suundu waɗa cippiron e suundu way kaaliɗo hande an a dañat debbo ma mbayani robel a haaldata e makko hay son yiiɗi wondude mbayno baali pirti mbiya ma jibin ko moƴƴi debbo fundete pijja e makko jalda e makko kalden ko kala ko cohluɗa weeɓe ma way sa yiiɗi sattinde foof kankedi so sattini tan musatema ɗum tawi so sattini pina mbiya bonni won galleji ganduɗa suba ko fof jiya sagata fina no kalmo o watti kam hadde hoore makko naggam sangam taw koye an a yewtidda e makko a fijjata e makko a jaldata e makko jiɗa tan gara ellede walla debbo kañum haaju mum ala hen jamma kañum tan woppitte hen tan oy ayi ɗum welani kaali won dewgal kam dewgal ko yimɓe ɗiɗo mbaɗa ɗum jaw woto watta senglata sa yiiɗi no sengla noon no weela welda e joom suudu ma oɗon jewtiɗo yo suuse surtout kadi ko haali joom suudu ma yo suuse e dow gonga noon oɗon jewtiɗo oɗon pijja oɗon jalda so sa yeehi o hattoma wawi ɓuuri bonde aduna kaali ɗannoɗa joom suudu ma wasma hattade ɗum moƴƴani min mi yi ɓe ganduɗa soɓe ɗanno joom suudu wiyata hay sa artani ni moƴƴi walla sukaɓe ɓen walla no wawi baba wasa artude dasante barme kaali min mi yi ɗannotoɗo o dasante barme hade makko artude ɓe dasat barme par ce que so woni galle ɓe pour o wasa artude surtout so foti wadde lewru ayi so heeɗi ha waɗi toon balɗe nogas balɗe sappo ɗe kay koye souffrance ɓe gonat joni o artede aɗan ɗum kay natti moƴƴude kaali sa arti e galle he tan jaam gasi te min jeernomi nden joom galle baba galle manam sukaɓe e joom suudu ma jewnete hay sa hiiri artuɓe mbiyat galle o hande ne yeewi ɗum woni lawol kaaliɗo ay kaaliɗo hade joɗɗa hakkude galle sukaɓe ɓe gara ay kaali oɗon toñidira ay enen neɗɗo enen kala mo jiiɗa no jogui darogal enen darogal men ko nelaɗo no yaadano e joom suudu mum no waɗa mo tingom no ƴettamo no faw ɗum e baleɓe makko a faami ko amour sincére ɗum ɓe kollirat ɗum no haɗi nelaɗo wonde nelaɗo ɗo heeɓi sa joom suudu ma wi yoɓe towɓe ɗo walla gonɗa e joom suudu ma ha wona reedu so wi jano eɗen caloɗa toppawɗa ɗum kalden gonga wonɓe ganduɗa ɓe kersat yadde e joom suudu mabɓe ni woni reedu ceerno saɗa andi ɗum wallahi kalid sans souci o haade mi haalde ɗo bone non noon waɗa cihirawol gorko e debbo ala mi jaɓani ɗum min kam mi jaɓani ɗum eɗen mbawi andodirde noon eɗen mbawi andodirde nda sehilagal hande kalid hande kala ko muusi kam no fonma muusi sa tini no fonma muusi sam dañi mette gonɗen sam dañi beelama gonɗen vie privé mi haalanma kalid neɗɗo kala mbawa wawa haalande vie privé ma wona sehil ma on ko en gandodiri a faami sehilagal woodi en kalodira vie privé gorko e debbo noon jeehi ha mbatti haalodirde vie privé yo mbat teste yo debbo waɗa teste walla gorko waɗa teste ƴeewa nanɗon te ceerno wonko jinnomi ɗon uddirde tan ay worɓe wonɓe caggal leydi ɓe jaafo walla wonɓe ɗo e sénégal ɓe ni jahani garta yoɓe goppu ƴettande joom suudu mabɓe appartement par ce que jamono o joni namnahi ɗum ɓe jaafo wona bonnude hakkille mais ceerno ƴetta appartement 2 chambre saro taw ko debbo ma tan woni hen
kaldata e makko tan ko appel aji so debbo yiiɗi yaltude uddata appartement mum yaha ceerno kalden gonga tan ɗum hakkille jaɓani ɗum kalit ɓe jaafo noon wona pour yidde bonnude no wayni jewɗi tan mbaɗamo jatank e guitta jatanko bonnat tan kalit ayi haqqille e miijade ay yeewe est ce que aɗani yeewende moƴƴani eyi par ce que ceerno no andirtoma yeewende moƴƴani hande sa woni e galle ma appartement an tan no waɗi wifi no waɗi clim no waɗi foof aɗa jogui connexion ma aɗa jogui kalis ma ala ko hay sa bone tan miijoɗɗa kono so tawi koye galle mawɗo gonɗa ko heewi sa yiɗi ɗum wadde a wawata a hertat kaaliɗo debbo ma yo won galle yumma walla bamma walla hoto galle bamma walla hoto galle bammakko saare ruttade yo rutto galle bammakko kaaliɗo debbo woppittake e appartement kanko cunduge appartement kanko leloto kanko finata kanko uddat kanko udditat jogo téléphone mum no haalde sehila makko temps en temps sehila makko no gara no mbaɗa mo fréquente kaaliɗo saare nag ma dañ nouvelle mettuɗo ceerno nanganom ɗon jibi kam 5 minutes heddi to won poɗoɗen haalde ko heewi en kaalade ceerno wonko ganduɗa mboɗo yiɗi tan kaala hen seeɗa tan 1 minute 30 secondes haɗa en garde e sujet men siftonorde ayi yimɓeɓe joni goto fof nane rento goɗɗo woni e galleji woni e cehilagal woni e auto ji woni e foof goto fof tan manam ceerno est ce que a faami ko jinmi wiide ko yimɓe nan ndentodira tan mi faami no feewi ɗum keewi ceerno kaaliɗo waddu hen hay tan noto téléphone joni aɗa yaha aɗa yecconi tan hay goto hoolaki hay goto hay goto awa yaade kadi promenade jaha tan janoyɗa jogoɗa téléphone ma aɗa yewta aɗano joni sénégal ta ko rentodirde tan kaaliɗo nan wiye kaaliɗo nan waɗa hakkillam mi yahata galle ceerno muɗe mi ñamta toon sam ñami toon naggam sa kaaliɗo ay bonandeji keew surtodirde ɗe keew wadde c'est normal rentodirde ɗe banggue goto mbaɗa jaaɓe hen kaaliɗo hande vidéo ji mbaɗɗi fiite tiktok uji ɗi foof so neɗɗo haali wiyata ko sehilam tottiri ɗum est ce que a faami ko mimami go hande bawɗoma wadde no a renotako ɗum hande kaaliɗo en eɗen mbawi haaldude audio audio o mi nanta ɗum e jibi holon totti ɗum jibi min totti jibi taw min nelduɗa taw ko annulde est ce que ko kalanum ko mbaɗa yiiɗi jibi nana ɗum ɗum tawi yimɓe no ndentodira kaaliɗo mi helifaɓe hewɓe natti wadde audio mbatta saɗa andi ɗum ceerno mbatta audio message ɓe mbindanma gasi walla appel a faami ɗum noon tahi kaaliɗo hande min mbaɗa yaade kaaliɗo ko hoynata kaaliɗo jinmi mbaɗa holla kaaliɗo mbaɗa yiiɗi ɗum taw orkane mi yiiɗa ɗum walla debbo e debbo neldodira vocal wiya hanki joom gallam na ƴetta on vocal nelda sehilma nulda hawa a nani kaari de balde dewgal makko welani ayi ɗum de wadda ƴeew kanko haala ɗo ɓoƴƴa ɗum noon ko sutura ɗum noon kaaliɗo holon koloɗa joni ɗum tawi yimɓeɓe ayi hay sehilaɓe ma ɓoyɓe joni soɗon kalda walla vocal a waɗat sentir o wonko rentoto a rentoto kaaliɗo haali goo hande kaaliɗo wonko gandanɗa wona lawol kaaliɗo waɗa vocal ƴetta vocal makko mbaɗa transfert te wonɓe gandanɗa koye ɗum tan dillata haade welta ƴetta audio kaaliɗo totta ɗum Souleymane a faami ɗum wona lawol a faami aɗa yaade kaaliɗo a yiɗanani mo jaam o rentota ko ɗum tawi woni yimɓe ndentodira ceerno oɗo sujet il faut garten hen waɗanam ɗon point par ce que eɗen gudda kono aɗani joni Ganndal ceerno Mody ñu jogui rubrique goto mo ganduɗa ko enen gaddi ɗum kala nde émission ala e gasde en ƴeewat mo ganduɗa wonko liggoni leñol ngol ko gendiyanke leñol ngol ko katante leñol ngol soit que taw omo wuura walla o wuurani kono mo en gaddu photo makko 30 secondes ceerno Mody haala e makko hande en jeehi gaddoyɗen photo bammen mo ganduɗa hay enen en ciftoranimo no fewi kono en nani ko liggey e leñol ngol woni baba Aliou Ardo Sadio Sow wonko ganduɗa ko heewi o waɗi ɗum e leñol ngol hay so tawi o natti ɗo wonde hay photo makko heewɓe ganda ko neɗɗo cuudinoɗo kono neɗɗo liggoniɗo leñol ngol ceerno sa wiyanomo ya haale oɗo gorko tan woni Aliou Ardo Sadio omo Ali Fall hollata men holko mbiyata hen ceerno e 30 secondes neɗɗo social to social makko no jokki ha joni aɗani neɗɗo maya social ma no jokka woni oɗo ya e Colobane CSE lettre aji ni tawirta lettre garantie ji ñaw safra gratuite hôpital Dalal Jammo mi nani terrain o guila Ablaye Wade sohli terrain o wimo kam cohluɗo terrain ko namniɗo Ablaye Wade ko mbatta o terrain Ablaye Wade wi ɗum hôpital o wi ɗum ƴeew ko belɗa taƴa hôpital o fewna ha paari wiyeno waɗe inde makko sali ɗum woni wallude saabi Allah neɗɗo julɗo ballirowo yimɓe saabi Allah cuuɗiɗo hay ɓesgu makko anantama Allah hay goto andama e kaaliɗo barigo so heewi dillata kala nanɗa barigo nawra karane wayani kaaliɗo ala haydara so heewi tan yeedat wadde yo yimɓe ciftorum ñembe e makko joguiɓe yoɓe ñembe e oɗo kaaliɗo
moƴƴere tan o waɗat Aliou Ardo Sall ko mbimam ko ya CSE kay ha hande lettre garantie nen toon hani minen dafe eɓe ƴette toon gratuit eɓe cafraɓe e barke jumaare e jamaji kam kaɗaka hay goto haalani ko mahi ko jumaji e jamaji cité ji Aliou Ardo Sall o liggitto pota wadde alatere auto mo donnoɗa o rokkuma ɗum o wima dog hen dépassement maha galleji ƴetta emploie ji makko nanna hen yo yimɓe ñambe makko hay min ne nenam sankinde mboɗo yiiɗi auto nawtuɗo ɗum ɗo koye société makko ɓen totti kam auto CSE ɗum kam min mboɗo wawi ɗum settade a nanani e goɗɗum ɗum kam ko min wuuri ɗum te sappo waɓe no ma no mbawi ɗo joɗade mbiya min wuuri ɗum nan ɗon wadde yo Allah jumum yaafo janggo mayen gaddu goɗɗo kadi so Allahu lamɗo o jaaɓi ko émission Ganndal Thierno Mody ñande foof etto yaltata kono en calmini jibi enveloppe gonnode e caméra o e stagiaire mo ko mo ganduɗa noon ɗon ko dogowo tan Thierno Mody émission gasi ha laaɓi ko calminonoɗa min mi ƴetti ɗum min mi uddira ɗo émission kono en jetti Alhaji Ali Fall Aliou général Coulou Monteur kende yo